bandiraɓe ɓe SDTV min garti e siftinde on ko kewi to leydi Guinée nyande 5 nduɗo lewru ndu gonɗen hitande 2021 ko kudeta baɗɗo ton teskama waɗi ɗum ko biyeteɗo Mamadi mo ganduɗa ko Doumbouya yettete jibinaɗo hitande 1980 ko e 4 lewru tataɓiru Mamadi jibina to wuro ina wiye Kankan. Kanko non o ari e laamu leydi Guinée o ardinama ko ganduɗa kañum woni sembe o walla mbiyen militaire en ko hitande 2017 lan 2018 ko e 2 lewru sappo ɓiru mbiyen 2 octobre 2018 sikki ala sen qimima ɗum gila o ardi femde ha o waɗi coup d'état mbiyen ɗum ko duuɓi 4 mankuɗi balɗe 26 walla mbiyen ko duuɓi 3 pawɗi lebbi 11 e balɗe 2 ɗum noon ko duuɓi 4 mankuɗi seeɗa Mamadi ardi sembeji leydi Guinée ko ndeno waɗi coup d'état mbiyen hande Guinée naaɓe beltima sabu yinnodeɓe Alpha Condé ummo e jappere so ɗon teski to jiiton Mamadi ina joggi parasewal mbiɗen so maayo sumi lingu hoolare natti Alpha jaggama ɗon ɗo o wonno e dimanche makko foftere makko omo lumbo e balka makko mbiyen e pisine makko oɗon Mamadou Doumbouya fetelaji kuccina e omo ganduɗa kañum woni Alpha Condé o jaggama mbiyen Afrique koto kartal lamminta kulol kural umminta Afrique sen teskima kono yiiɗotoɓe ɓiɓɓe leɗɗe Europe ne towodiri ne heɓa ɓe Afrique naaɓe goto fof ne ballo Afrique koto dañƴo ko heewi yiɗi ɓeydude hen waasi ko joguino ko heɓani ko yinno ko lamɓe Afrique on bagginama ɗiɗo konnguli SDTV on jettam.